Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, inchallahu, musidɓe julɓe tedduɓe, kala ka wawɗon men ndarirde e aduna Allah on fof, aray ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo. Aray, meɗen hewti ka karamoko men, ceernooɓe meɗen, tedduɓe meɗen, Fadilatu al Akh Oustaz Mouhammad Tayyib Ba, hafizahullahu wa ra'a. Aray meɗen hewti ga fii jokkere enɗan, ko tawata kon ko woni hakkundeeji meɗen kon. Ɓeɗo ko karamoko amen, ko njaatigiiɓe amen, ko weldiɓɓe amen. Haray ko honɗum woni sabu on ko hewtini men ga, ko salmingol ɓe. Meɗen arno ga hiwragol mawɓe ɓen. Allah subhanahu wa taala tawni men ga kadi faatagol ɓe baabiraaɓe meɗen, baaba en Oustaz Mouhammad Tayyib Ba. Haray faatude nden ko nde waɗi, hari mi hewtu tun Conakry ɗo, mi feƴƴi ka Fulawa. Haray ko ton mi yi ka page Facebook Laawol Kisal. Ko ɗon mi humpiti faatagol e mawɓe meɗen tedduɓe. Yo Allah taw hara ko yaafere nden aditi lajal ngal. Haray ɓaawo ɗum ɗon non, haray ko hanki woni ko mi hewti Conakry ɗo. Haray mi rewnay ɗo El Hadj en ɗo, El Hadj Ahmad Ba, ɓe ɗo. Mi rewani ɓe ka maɓɓe ɗa, min accintini ɓe programme ji maɓɓe, fii yo ɓe ɗowtan ka Oustaz Tayyib ga. Hanki kay mi noddi Cheikh Julde ɗo, baŋan service technologie ɗo. Miñan an ɗo, omo inne Ceerno Yunusa Diallo. Haray ko menen ɗo woni ko hewti. Haray inchallahu, haray fii muññintingol nde faatunde ɓe mawɓe meɗen faatiiɓe ɗo. Haray ɓaawo ɗum ɗon kadi, Oustaz, no gelorɗon non duɗal ngal Belgique. Communauté guinéen on Belgique. Juulirde nde annduɗon nden, nde doguɗon fii mum, naa nde laawol, naa nde laabi ɗiɗi, naa nde laabi tati. Nde Allah waɗi on sabu haa tawata hannde soodaama. Waɗi on sabu haa hannde tawata kadi hannde e nde gaynaama watteede, woni e juuɗe meɗen. Ɗum ɗon haray ko yehi ton wo, foti on juuli ɗon ma on juuloyaa ɗon, haray tigi tigi on wonani on sadaqatun jaariya. Inchallah. Haray hannde juulirde no wiyee Masjidu Bilal. Haray en gayni soodugol, en gayni wattugol. Haray laamu ngun Belgique reconnaissii ɗum ɗon ko centre culturel guinéen et sympathisant. Hannde ɗum ɗon ko enen jeyi, ko enen woni ko innori. Machallah. Haray ɗon alhamdu wa shukru lillah. Ɓay juulirde nden ton, direction on ton, duɗal ngal ton, ɓe humpitike nde faatunde ɗo. Haray kamɓe kadi ɗum ɗo sattuno e maɓɓe seeɗa, suno ngon, wano woniri non, kono ɓe fof ɓe waawata seenagol. Haray ɓe fottano ton, waɗa hiwrondireeji ɗuuɗuɗi waqtuuji ɗin fof. Wano anndirɗon non, haray fewndo o na yimɓe ɓen ɗuuɗu. Kono ɓe organise moƴƴa moƴƴa e ley direction juulirde nden e duɗal ngal Jam'iyyatu Ahlu Sunna wal Jamaa e nder Belgique. Hettiiɓe o ara hiwrondira ɗon, ɓay haray fewndo mooɓondiral ngal haray hino haɗa. Ko ɗum ɓaawo ɗum ɗon kadi fof ɓe jonnindiri ton kadi juuɗe, hollugol anniye on, hollugol tigi tigi on ko ɓalli meɗen ɗin woni ko woɗɗondiri. Kono haray tigi tigi on ɓernde nden ko nokku ngootu. Hollugol kadi wondema haray pellet nokku ka fotta ɗon kadi, haray batte sooke o mooɗon hino e nder muɗum kadi. Si hannde haray hewti e muɗum ɗon, haray meɗen haani on annditande. Ɓay Nelaaɗo sallam maaki, "Man lam yashkuri nnasa lam yashkurillah." Haray non men faalaaka taweede e ɓen ɓe annditanta yimɓe ɓen non. Haray non ɓaawo ɗum ɗon, ɓe hewtini ga jawle ɗuuɗuɗe, ko torete, ko waɗa barki kon, naa ko ɗuuɗi kon. Haray jawle ɗen ɗe hewtino ga, haray depuis e lundi. Ɓe hewti haa e sookeejo, El Hadj en ɗo, El Hadj Ahmad Ba ɗo. Haray ɓe noddi lan, ɓe yeeti lan fii muɗum. Ɓe inni haray inchallah si mi hewti, yo mi rewran ɗon, mi hewta ga. Mi yottina nulal juulirde Masjidu Bilal radiyallahu anhu e nder Bruxelles. E innde musiɓɓe meɗen, karamokooɓe e mawɓe, duhiiɓe e suddiiɓe, paykun e mawɗo. Kala mo waawɗon humpondirde e mo waawaali humpondirde. Jamaa on kadi noddi moƴƴa, kono ɓay ɗon anndi réseau ji ɗin ga, haray appel ji ɗin kam no ɗuuɗi. Haray fof no faalanoo jaaɓondirde e mooɗon konngol fii muññintingol faatunde ɓe mawɓe meɗen. Kono haray jooni ɓe inni si mi yottinii ɗo, haray ko e innde duɗal ngal fof, e innde juulirde nden wona yottineede. Haray ko on lettre ɓe inni yo mi hewtin on ɗo. Haray inchallahu, haray ko wallitoron fii ka téléphone ji, e jamaa on ko woni e seenaade kon. Inchallahu ɓe maaki yawon hara on gañaari. Haray inchallahu mi hewtina on ɗi ɗo. Inchallah, wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ɗo Cheikh Abdallah. Naam. Ɓaawo nde yettuɗen bajjo seniiɗo o, mawɗo mo ronkata o, juuluɗen e Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. On mo jam e kisiyee woni e muɗum, nenndiraaɗo sabu yurmeende wonande ɗee ɗoo mofte. Haray hitti e amen moƴƴa. Naam. Seena mon on. Naam. Hitti e amen moƴƴa. Naam. Ko seenorɗon kon. Naam. Hitti e amen moƴƴa. Naam. Ɓe seenoduɗon e mum ɓen. Masha Allah. Haray huuwondire Ustaz Tayyib e Belgique ɗen. Naam. Huuwondire neeɓuɗe. Naam. E hittuɗe. Naam. Tiiɗuɗe. Naam. Tentiniima noon Bruxelles ka maako ɗon fii mun ɗon. Naam. E haray hiɗon heewi wi'ude, onon yimɓe Belgique, onon yimɓe Bruxelles, naam, wonaa on yimɓe dulluɓe. Naam. Ko on yimɓe yaajuɓe fondo, naam, yiɗuɓe kurkanagol kaa ɗoo diina. Naam. Ko on anndiraaɓe ɗum. Naam. Ka anngal dullugol mooɗon, naam, hiɗon heewi hollude wondema golleeji me'en ɓurɗi ɗuuɗude ɗin ton, junngo Ustaz Tayibu no e mum, juhudu Ustaz Tayibu no e mum, wakkilaare Ustaz Tayibu no e mum. Hiɗon weltanoo lan ɗum soono kala, hiɗon du'anoo lan ɗum e tawnde an e ɓaawo an. On gelike. Kono haray min ko onon mi ɓuri weltanaade. Ko waɗi noon ɗum ko mi waɗi ɗon, no woodi bus guluuji guluuji wawɓe waɗde ɓuri min ko mi waɗi kon. Ko suɓiɗon lan kon, wattorɗon lan e golle Alla ɗen, min ko onon mi weltanto. Parce que golle Alla ɗen kan ɗe laatto. Alla daali, "Inna Allaha balighu amrihi." On faami? Kono on geli o Qur'an, telema sengo firugol aya Qur'an, fii mun no hawni haa feƴƴiti. Nde ndaarɗaa nde wo, a yi'ay e mayre kon halɗini. Parce que o wi'i ko min, "Inna Allaha balighu amrihi." Kono naa ɗon aya on lanni. Se ngayntike aya on, ɓurtoto yiwde maana aya on. "Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra." Machallah. Nde no fuɗɗe, mo kala sago mum ko gasu nden ñande. Ma gasa yontere nden ñande. Ma gasa e nder lewru. Kono si kanko duuɓi guluuji 50 ado o tagude ɓe wiiɓe no fuɗɗi ɗum ɗon, hari o hoddirino, o windino ɗen golle fuɗɗete, himo happi ko duuɓi jelu, ko honde tuma ɗe gasata. Ko ɗum addi ko ari yeeso, "Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran", on ko ɗum addi ɗum yeeso ɗon. Ko fii si neeɓi ta innu a ko wi balighu amrihi kon mata ko honde, est-ce que laatto? On faami ka? Donc, golle ɗen juulirde men nden hari no maɓɓinno e moƴƴa. No aanini arno haa teeŋi, haa commune on faala wiide jooni a ɓe faalaama waɗde junngo e mum. Hari maapini aanini. On gelike. Bajjo seniiɗo on ɓay tun o wi, "Inna Allaha balighu amrihi", ɓayde ɗum ko amru makko. Fii juulirde, teddimano ka nden won ɗon. C'est-à-dire, an karmugoojo noddaaɗo on ko ya annditu ɗo, "Inna Allaha balighu amrihi." Machallah. Ko amru makko. Ko gasu ɗum ɓay tun ko programme Allah. Jooni noon ɓe hoddirani nden moƴƴere ɗon. Ɓe hoddirani ɗin baraaji ɗon e ngal teddungal ɗon, ko ɓen o pooɗata ɓe ɗumanno, ɓe bakko ɗon, kono kanko waɗi. Qur'aana wi, "Wa ma ramayta iz ramayta, walakinna Allaha rama." Est-ce que o yi'ano ɗon himo bugo, kanko Allah tigi? On gelike. Donc, ko yon anndu ko weltani ɗon mi wo, ko weltano ɗin, weltano ɗon. Ko min ɓuri o weltanaade, ko tawnimmi e golle Allah gasooje. Ko tawnimmi e golle Allah gasooje. Naam. E tawde kadi no woodi kadi woɓɓe goo ɓurɓe lan alluwal, ɓurɓe lan wawde sifa ɗen golle ɗe mi waɗi ɗon ɗen, ɓe tawata ɓen kasi ko ɓen nodduno ɗon, kamɓe kadi ɓe waɗay non. Choix mon on ko ari an ko min ɗo weltani on ɓuri min ko weltani ɗon lan ko. Naam. Awa haray ko ɗum geloto ɗon. Haray ko en gooto. Huuwondire men Oustaz Taïb e Bruxelles. Ko huuwondire haqiiqaaji tiiɗuɗe, sembuɗe, ɗe toriɗen yo luttu haa ka Firdaws. Haray kadi juhuduuji mon ɗin ɗi wonan ɗon en ton ɗin, meɗen qirritanii on ɗi. Ko waɗi non hiɗen anndi ɗen leyɗe, ɗen anndi ɗen ke'e. Goɗɗo si woni e ɗen sifa njuɓɓudi ndi jogiɗon ɗon ne, tuma mi ari ɗo wo, mi weltoto. Si mi yii darsuuji ɗin no senndirtee non, ɓeeɗa janta rewɓe ɓen, ɓeeɗa janta sukaaɓe ɓen, ɓeeɗa jannata fayɓe ɓen, ɗum ɗo e ɗum ɗo, E nden saare nde annduɗen ko capitale Europe fof, ko siège Union européenne on non. Donc si haray menen meɗen ŋalɗi e ko jokkuɗon kon. Ko parce que ko ɓay on jokki, on yangike haa woni, si menen men ngari men ɓorni doloki njani men jooɗi ka taabal men ƴetti ɗen ko onon golli ɗen. Faami? Donc, haray bi maana hiɗe weltondirani Cheikh Abdallah. Ko saɗi mon, ko tooli mooɗon. Neeniraaɓe amen ɓe baaben amen acci ɓen. Ɓee ɗoo ko woɓɓe maɓɓe. Inchallah. Meɗen inna ɓe yaay Maymuna ɓay ko miñiraaɓe maɓɓe. Inchallah. Ɓee ɗaa ko woɓɓe maɓɓe neenan Kajjata. Naam. Ɓee ɗaa ko woɓɓe maɓɓe neenan Binta. Inchallah. On gelike, miñiraaɓe ɓen hiɓe ɗoo, hiɓe ɗuuɗi ɗoo. Inchallah. On gelike hino ɗoo ko galle mawɓe ɓen nii. Inchallah. O ndu suudu ndu yi'oton ɗaa. Hari ko suudu dardaandu waɗa appartement ji luxe. Ɓay Jamiyat Nasrul Islami ari, faalaama lekkol ka ɓe janna. Nde tawnoo mawɓe werniiɓe, sanniiɓe, teddinii fii maɓɓe, seenagol maɓɓe e nder leydi ndin ɗoo, ɓay baaben an teddinii fii ceernooɓe aranɓe, Jamiyat Nasrul Islami ɓen. Ɓe wi'i hiɓe faalaa lekkol, tawi ɓe alaa lekkol. Ɗi cuuɗi ɗoo fuse, ɗi fusaa, ɗi yiitindinaa, ɗi waɗaa. Ka wonɗo yiide ɗon hari ko classe ji mum. Ko ɓay Nasrul Islami évolue, heɓi doole, darni lekkolji buy. Ɓe inni jooni hiɓe faalaa wattanaade mawɓe ɓen no appartement jonnita ɓe jooni ɓay feere heɓike. Ko ɗum waɗi si ɗi wattiraani. Alhamdulillah. On gelike, ka wonɗo yiide ɗaa o bâtiment njano mo wonɗo yiide ɗaa. Ka mawɓe ɓen jonni fii juulirde, ko juulirde fuɗɗaa ɗon, ka wonɗo yiide ɗon. Juulirde mawnde. Ino nde yeeso. On gelike. Mawɓe ɓen ko waɗuɓe ngurndan maɓɓe ɗan fof fii diina. Ko diina tun ɓe yangani e karamokooɓe tedduɓe tun ɓe wirni, ɓe holtini, ɓe ñammini, ɓe okkori, ɓe waɗani piiji ɗin fof. On faami? Ɗen mari ɗoo ceernooɓe e nder Lagine ɗoo ɗuuɗaa ɓurɗo ɓe jogagol ganndal. Mawɓe yi'aynooɓe ɓen no jooɗii e taabun ni, no fonta deftere, fonta deftum, ɓe yi'i ɓe fonti deftum. Ɓe ƴetti ɓen, ɓe naɓoyi ɓe lekkol Arabu bajjo, hari Konakiri fof ko ɗon tun lekkol Arabu woni saare. Ɓe yahi ɓe winndoyi ɓe ɗon, ɓe janngi ɗon haa gasi, ɓe heɓoyi bourse, ɓe yahi Sudan. Ɓe janngoyi ton haa gasi, ɓe immi, ɓe ardi Arabie Saoudite. Ɓe lanndii ɓe kaydiri ton si ɓe ƴetta ɓe. Mawɓe ɓen, ɓe winndi ndin kaydiri, ɓe moƴƴini ɗi jeetati, ɓay ko fewndo Sékou Touré, fewndo révolution. Inɗe ɗen, si tawi ko inɗe gono ɗon feƴƴataa. Kaydiiji ɗi jeetati ko wootiri hewti. Ɓe ƴetta Jamiatul Islamiya, ɓe janngi, hannde ko ɓe baharu. Fof no anndi, mi alaa wiide ko kaarijo. E sifa ɓen noon no ɗuuɗi, ɓe maɓɓe waɗani ɗin moƴƴereeji. Ngelike. Sifa ɓen no ɗuuɗi, ɓe waawata ko sifaade. Ɓe waɗani ɗin moƴƴereeji. Donc, ko ɗum wannoo nde ñande ɗo, karamokooɓe Nasrul Islami ɓe buy seenin ɗo, ɓe fesi ɗo moƴƴa noon, ɓe sifi ɗi piiji ɗi wonɗen yewtude fii muɗum ɗo. Donc, hay tigi tigi on, e alhamdu wa shukru lillah, e mawɓe ɓen, si Allah jaɓi mi heɓoyay tan, hara ko spécial mi yewta fii maɓɓe. Ɓay min miɗo anndi fii maɓɓe moƴƴa noon. Ɗuuɗaa e programme maɓɓe ko mi anndaa, ko min woni njano maɓɓe on. Mi waaltat takko maɓɓe. Ko mi acci waalagol ka leydi, ɓe beloo ka danki, ko mi jombi en 96. En 96, ɓe inni jooni mi newnaniima kala ka heɓuɗaa ka wonaa e nder aduna Allah, mi newnaniima. Donc, gunndooji maɓɓe, piiji maɓɓe bus, hiɓe maakani mi, miɗo anndi fii muɗum. En 96, on hollitanno on ɗo mariage tawi o hewtaali. Voilà. Inchallah, tawi ɗen iwtude muhadara. Aywa, gasi. No woni de. Donc, haray ko ɗum tawɗon ɗo. On taw waɗi, min yarlike, min torike on, onon kadi yarlagol. Allah subhanahu wa taala moƴƴi e mawɓe ɓen timmoode moƴƴere. Timmoode moƴƴere nden, koko tawi kon min yoga e geɗal ɓe maɓɓe, hari min noddondiri e nder leyɗe ka ɓe wonnoo ton, ɓe fof ɓe ari. Min woni takko maɓɓe, ɓay ɓe fuɗɗike nawnaare nden tiiɗi, min janngi Yaasin on ɓay a Cheikh Abdoullahi Al Bassam ka Tawdilu Ahkam makko, mo addi hadis on, "Iqra'u Yaasin ala mawtakum", mo addi sharhuuji labaaɗi e muɗum. Tawi no jeyaa e mum ko janngugol Yaasin on fii yo mayde nden newo. Min anndi ɗum, menen geɗal ɓe maɓɓe, tawi dariiɓe takko maɓɓe ɓen ɗon, geɗal ɓe maɓɓe njowono ɗon hunjiiɓe Qur'an. Faami, worɓe e rewɓe. Ɓe naasi Aisha Bano ɗon. Aywa, on ngelike. Donc, min usunni ɗon, min ƴetti Yaasin, min naɓi suura on haa o lanni. Mi ƴettanoyi min saf. Men ari haa ka ya ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Ka men wiyata ɗon wa masakina tayyibatan fi jannati adn dhalika al fawzul azim, ɓe timmi ɗon. On gelke. Ɗum hawri e jemmaare, jemma alkamisa on. Alkamisa jemma. Ɗon anndi ko jemma ɓurɗo moƴƴude e jemmaaji ɗin. Weeti e juma, ñalaande ɓurnde teddude e ñalaaɗe ɗen. Hawrondiri kan nden jumaare tawi ko 9 jombenten Muharram. Lewru ndu annduɗon ndun, lewru ndu Allah subhanahu wa taala waɗi barke e mum. Jonni polgal lislaam ngal fof ko en Muharram ari. Ko e ndun lewru Allah subhanahu wa taala dandi annabi Ibrahima e yiite ngen. Ko e ndun lewru Allah subhanahu wa taala dandi annabi Nuhu yooli ɓeya. Ko e ndun lewru Allah subhanahu wa taala dandi annabi Muusa yooli Firawna. Yooli Firawna. Ko e ndun lewru annabi Yaquba yiiti ɓiɗɗo mum o Yusuf hetti gite mum ɗen. On gelike. Donc ko e ndun lewru e qibla on itta Jérusalem artira bi maana Makka. On gelike. Tawi ko e ndun lewru teddunde e nden ñalaande kadi ñallal ngal Rana sama yamiri yo hoore woni ko Allah subhanahu wa taala ƴettiti ɓe. Donc ɗo heewuno jogondiri otooje e yimɓe wi doga embouteillage waɗi kullaawo ndaari kon alaa feƴƴude. Ɓay fokkitaama juulegol tawi ka teere ley to ɓe juula. Donc ɗon geli Nela sasama ɓe maaki wondema kala wattinaaɗo e juma harana ko eɓɓana mara haa hewti ɗon. Ɓe maaki hara e lette qabru hara e Allah subhanahu wa taala dandimo. Hawrondiri e ɗum ɗon kadi. On gelike. Donc ko wano noon moƴƴereeji ɗin Allah subhanahu wa taala sowindirani ɓe tawi kadi dariiɓe ɗon juuluɓe ɓe ɓay hadis on ka 40 ɗa ɓe sirkaali. E hino annda. Jooni noon si tawi ko ɓanni 100 hunjiiɓe Qur'aana hari no dari ɗon, miɗo felliti miɗo yanana ɗum ɗon. Ɓay duɗe ɗo, groupe Oustaz Salmana en e duɗe maɓɓe fof hewtuno ɗo. Donc ka ɓen ɗon nawigol ko 40 ɓe sirkaali ko hufaz. Fanɗi o 100 hufaz hari no dari ɗon nden ñande. En même temps tawi kadi 90% e dariiɓe ɗon ɓen no hoori kadi. Ɓay ko ñallal hoorteegal, ko 9 jom ɓen. Donc ɗin moƴƴereeji ɗum fof Allah hawtiniranno mawɓe ɓen. Tigi tigi on. Ceernooɓe leydi ndin ɗo fof ɓe annduɗon ɓen fof, groupe Cheikh Ndiare en, docteur Wuure en, Oustaz Cheikh Oumar en, ɓe fof maɓɓe hari ɓe ɗon. Awa haray ko noon muraan no feƴƴiri. Haray ka anngal junnugol maako on. Haray min weltanike on, onon délégation Bruxelles on. Ko on anndu ko mi yeeti on kon toujours yiltite aya on, inna Allaha balighu amrihi, inna Allaha balighu amrihi, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Faami? Fii taw on tigi hawji. Tawi tun o fuɗɗike, fiyaake makko on fuɗɗike, kanko naɓata. Ko won noon ko nde o faala o. Fof gasino doga. So happuno toon ko hitaande wonata si juulirde nden gasa, sansata programme o. So happi ko lewru, sansata programme o. Ɓe o suɓi ɓen kadi e muɗum yo ar, ko ɓen kadi arata. Ko tournoy wo, ko tournoy. Ɓe arsiki ɗin baraji ɗon. Ɓe hewtay ɗon, ɓe waɗa konngol maɓɓe ngol, ɓe windane. Programme ji ɗin fof kanko jogi. Kanko bajjo seniiɗo o. Donc haray Bruxelles e Oustaz Taibou hiɗen ka wonnoɗen ɗon ma ɓuri. Ka huwwondire, ka weldigal sabi Allah. Haray kadi meɗen qirritani on juhuduuji mun ɗin. Meɗen weltani kadi laawol kisal, dawru moolnaaɗo mum woni jointe l'islam on e travers aduna Allah on. Meɗen weltani ɓe moƴƴa, ko ɓe partenaire ɓe men sûr kadi à tout moment ko beru tangan on tun hatta sakko yiyol lan ton sowno kala. Ko naafiiɓe alaa lan noddude. Donc haray kamɓe kadi en salminii ɓe kala ka ɓe woniri, kala musiɓɓe men ka woniri e nder aduna Allah on. Oustaz Taibou e ɓeynguure mum nden, e famille mum on, e neeniraaɓe mum, e miñiraaɓe mum, fof muɗum salminii ɓe. Menen men yarlike, men torike ɓe yo ɓe yarlo, men torike ɓe kadi duwa. Haray ko ɗum woni nder ton. Allahumma rabbi salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Haray ɗo mi jonnitu Oustaz en konngol ngol. Haray yaafoɗon no woodi ko musiɓɓe men ngo faala anndude. Wano onon geɗalɓe maɓɓe ɓen ko njelo. Yaafoɗon hara o seytinaali. Mawɓe, mawɓe. Naam. Meɗen ɓanni wano a 17. Alhamdulillah. 18 ne? Alhamdulillah. 18, effectivement. Alhamdulillah. Donc mawɓe ɓen, ɓe jogii taaniraaɓe ko fawi 40. Alhamdulillah. Taaniraaɓe. E nder ɓen au moins 10 hunjiiɓe Qur'aana no e muɗum. Alhamdulillah. Haray kadi mi ɓeyda kadi lanndaade ɗon ko duuɓi jelu woni ko ɓe feƴƴindini ɗum? Bon, mi taƴini ko duuɓi 77 ni. Inchallah, inchallah. Feƴƴindini. 77. Ok, inchallah. Jaaraama. Haray jooni mi jonti on konngol ngol, inchallah. Gasi, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Haray ko adii goɗɗo weltotaako mayde. Naam. Kono no waɗiri noon hino weltina. Naam. Alhamdulillah. Ɓay ko bee yehe. Naam. Si tawi wano ɓe mawɓe men ɗo ɓe wuuri duuɓi 70. Naam. Ko siforɗon ɗo ni ko ɓe l'islam ɓe dogani. Naam. Neɗɗo ko wuuri e muɗum ko ɗum Allah ƴettitata ɗum. Naam. Goɗɗo na ñande o maayi nden waɗugol ka mediyaaji are juulen kaari. A gollanay woni hoore ma ado hewtande ma. Non woni. Ɗum ɗo fof nootike. Nayi 100 hunjiiɓe Qur'an darani e goɗɗo. Ɓen ɗo haray inchallahu ɓe jorti ko ɓuri e moƴƴude. Inchallah. Haray si ɗum ɗon feƴƴi e innde Belgique o fof, haa hewta Europe o fof. Giggol ko wonnoo kon hakkunde mooɗon e Belgique haa Europe o fof, si ngol ɓeydaaki, ngol ɓeytaaki. Alhamdulillah. Inchallahu, si ɗo alaa ko mi yottintina. Ɗo hiɓe renti en ɗo ni en direct. Naam. Buy, buy e maɓɓe no ga. Kala ko ndaarɗon tawɗon Belgique e Europe ɗo no waawa on wallitaade, laɓum amen no hetta. Hara tigi tigi wata on aamu. Kala mo henndiɗon ton, hara yo langal ngal yettoto. Inchallah. Haray ka jogondirnoɗen ɗon, haray ko ɗon inchallahu, haa ka Jannatul Firdawsil Aala. Inchallah. Haray inchallahu, en weltanike Cheikh Bañan ɗo, El Hadj Ahmad en ɗo, wawɓe déplacé fii en hirondirde faatunde ɓe mawɓe meɗen ɗo. Inchallah. En torike Allah subhanahu wa ta'ala on, kanko marɗo aljanna on, yo okku ɓe aljanna. Allahumma. En torike mo kanko, jeyɗo yiite on, yo dandu ɓe. Amin. Wondude e mawɓe meɗen faatiiɓe ɓen fof. Inchallah. Yo Allah taw hara ko yaafeede maɓɓe nde woni ko aditi lajal ngal. Amin. اللهم اغفر له وارحمه. آمين. اللهم اغفر له وارحمه. آمين. وعافه واعف عنه. آمين. وأكرم نزله. آمين. ووسع مدخله. آمين. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد. آمين. اللهم نقه من الذنوب والخطايا. آمين. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. آمين. اللهم جازه بالإحسان إحسانا. آمين. وبالسيئات عفوا وغفرانا. آمين. اللهم إن كان محسنا فزده في إحسانه. آمين. وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. آمين. اللهم لا تحرمنا أجره. آمين. ولا تضلنا بعده. آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. آمين. ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Inchallah. Haray, musidɗo ɗo, anndon ko homɓe seeni. Haray ɓee ɗo ko Cheikh Julde, ko siɓɓe men ɓe Bañan, ko karamokooɓe men, koohooɓe tedduɓe, jannooɓe waɗa yewtereeji Lislaam, kipanɓe en fii feƴƴingol kala yewtere Lislaam e nder aduna Allah on. Ɓee ɗo ko Cheikh Ahmad, ko kotiraaɓe Oustaz Ahmad Ba, siɓɓe men, weldiɓɓe men, naɓidaaɓe meɗen moƴƴa. Ɓee ɗo ko Cheikh Abdallah, ɓe heewi ɓe wiide ko Cheikh Abdallah Bruxelles. Haray ko karamokooɓe men, koohooɓe tedduɓe, yannganiiɓe alluwal ngal moƴƴa, seeni ka leyɗe Arab, janngoy ton moƴƴa, seeni Égypte, janngi moƴƴa. Haray hiɓe kippani en kadi golleeji moolanaaɗi e nder Europe on fof, telen ma ka yottinangol Allah subhanahu wa taala. Donc, jeyaaɓe aranɓe, aranɓe, aranɓe adiiɓe ndaɗɗande Oustaz Taib, jaɓɓo Oustaz Taib e nder Europe. Ko ɗum asi wiide relation wonɗo hakkunde Oustaz Taib e Belgique on, ko relation moolnaaɗo. Ɓay ko ɗon mi adii arde pour la première fois yottinangol Allah subhanahu wa taala. Haa tawi jooni fayda e nder Europe occidentale on ɗuuɗaa saare nde mi araali e muuɗum. Kono sabu on arano on ko onon Belgique. Haray ɗum men dullana on ɗum, meɗen weltani on ɗum muraadu moƴƴuru. Haray kono wiirɗen non, mawɓe ɓen, ko ñande goo heɓeten tan yewten fii maɓɓe. Inchallah. Ko ngelke. Kono on hino mawni Oustaz. Yiɗugol diina kay yanganoo, diina kay yanganoo yimɓe ɓen fof. Menen mbii men maandiiɓe, yimɓe 30 mankaali ka maɓɓe nafotooɓe ɗon, itta ɗon kooƴe soƴƴa ɗon, hirtoo ɗon. Mbii men maandiiɓe. Mooɓugol yimɓe yanganoo wonɗo on ɗo ɓe anndaa ka o iwri. Ɗo Allah mo o jannga haa yimɓe buy arii ɗo tawa men anndaa ko ɓe, ko honto ɓe iwri. Ɓe wona ɗo haa ɓe jannga, ɓe waɗa université, ɓe waɗa doctorat ji. Hara men anndaa ko honto ɓe jeyra. Wano wonirnoo noon ka aranun hari moyen on no woodi. Ka aranun hari moyen on no woodi moƴƴa noon. Ɓe mooɓi, ɓe wooti noon mooɓugol. Tawi jooni hay si alaa ɓe mooɓay kamɓe. Ngelike. Donc ɗin golleeji mawɗi ko sabu noon yiwgol lan ɗum ɗon ambition maɓɓe on e fii wallitagol e kippugol no janngiree. Min kadi mi décidi accitanagol kala e fii an on min tigi mi kippa ɓe kamɓe. On faami? Donc o rôle mi jouani ɓe min kadi. Donc so yii haa ka won ɗo ni e nder aduna lan fof alaa ka wiya hino ɗo birkiire Oustaz Taib. Ko programme maɓɓe mi jokki ko parce que e no mi yiiri ɓe noon, ɓe okkiino fewndo ɓe marno, ɓe tinnoke lanni. Mi décidi mi ɗowtay ɓe on programme maɓɓe haa yaltoya. Min hay si mi heɓaali hay fuy. Kono waɗi birkiiji hannde. On keli. Waɗi ɗo juulirde ɗo ka tawata jooni konngol mon tawaaka toon. Alhamdulillah. Jooni ɗen anndi noon si tawi neɗɗo maayi, naam, ko piiji honɗi hono woni ko ɗowtata. Naam, naam, kamɓe ko ɓe dogatnoo kon, kamɓe woni ko darni. Alhamdulillah. Si tawi ko ɗi Ano yeeso to, ɓe acci ɗiɗo. Wallahi. Kono ko ɓe dogi kon fof yeru fewndo wooduno, ɓe ardini yeeso. Walla dara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kana qabla al mawti bani. Wallahi. Hannde kamɓe ko ɗum. Hannde onon ka sina ka ɗo joni birikere Oustaz Saïd ɗo. Ni meɗen juulde ɗon. No juuleede, no janngeede. Wallahi. Sonnaaɓe no juulude, no janngude. Darsji no waɗeede. Machallah. No gasa no wona ɗo hitaande, duuɓi, duuɓi tati hara on taƴitiraato. Pellet ko noon woni. Goɗɗo suusta memmingol ɗon alif ɗon. Ma daro ɗon jooni habbira ɗon. Hara tigi tigi o yanaari ka kontu mon. Allahu akbar. Ko ɗum ɗon woni ko bani Adama o jew. Ko onon ɗum waɗi birikiiji. Allahu akbar. Heewi ɗo e marnooɓe buy hara ɗo waɗi ɗo quatre dal, cinq dal. Kono hara si innama jooni timmi ɗa, ɓe rewnataama hay ka étage woni. Amma noon ɗo hannde neɗɗo fof neɗɗo no yeli hara ko sifa ko dogu ɗo fii muɗum hara ko sifa ɗum woni ko dogu. Alhamdu wa shukru lillah. So yii ɗum ɗo wonti yii ɗo fatunde Oustaz Chérif ɗo. Ina hara tigi ɗum ɗo woni ko yangan. Alhamdu wa shukru lillah. Haray ko onon jogi, ko onon darni la Guinée fof, ko onon darni Europe fof, ko onon darni aduna Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Haray inchallah, jarama Oustaz. Encourage, Allah ɓeydu cellal ngal. Allahumma amin. Ɗum fof ko cellal ngal no woodi, on si wawa dogande ɗiɗo fof. Inchallah. Haray hiɗo weltana ɓe. Barke, barke. Naam, Oustaz en haray. Tigi haray kadi ko teddungal mon, amir men on ton, Oustaz Ba Anvers. Innde duɗe Union Européenne fof, min hiwrondiri. Haray o weltanto en ɓe ɗum ɗon kadi. Haray mo anndi ko yimɓe mon, ko dental men ɓe ardi. Ko onon kadi ayyini ɓe kadi. Haray min hiwrondirno e innde duɗe ɗen toon fof, e innde jama Bruxelles on, no Europe on fof. Kamɓe Amir Ba Anvers, o weltanto ɓe kamɓe kadi. Inchallah. Ɓen ɗon so hiwrondiri e ɓen ɗon, haray kala ko wiyetee duɗal sunna on e nder Europe, haray ko innde fof. Wallahi, ɓe noddanno ɗo, min hiwrondiri moƴƴa noon. E innde ɗum ɗon kadi fof. Alhamdulillah. Haray ko ɗum woni nder toon, ko yo on weltano ɓe kamɓe kadi. Inchallah, ɓe weltanike, ɓe weltanike on. Haray fewndo ko ɓen ɗon min ardini yeeso. Naam, naam. Haray hiɓe jogii kadi golle ko ɓe ardina kon e muɗum kadi. Inchallah. O anndi golle fof si goɗɗo hikkinaama yeeso, o heɓi ko tambito ɓaawo, o wawa yahugol yeeso, inchallah. Inchallah. Haray jama o no weltani, inchallah. Haray no weltani mo fof, mais inchallah, hara waɗa fof hara ko sabi makko wonaa golle. Amin, amin. Amin, amin. Jarama albarka, haray min weltanike on. Moƴƴa yo Allah subhanahu wa taala on weltano en. Haray musidɓe kadi ɗuuɗuɓe noddanno, wi ɓe torike en yarlagol nde ɗo fatunde. Wawno wasi ko min tigiri woni ko heɓi fatunde nden. E pourtant le kadi ko non woniri. Haray tigi tigi on, honno jama ɗuuɗuɓe torike on muññagol yarlo. Inchallah. Inchallah, on tini ñande nden waɗi, tawi on wawatake humpondireede moƴƴa, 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 occupation mon on no tiiɗi. Kono alhamdulillahi rabbil alamin, jama on tawi no yurma moƴƴa. On tawi no yurma moƴƴa, inchallah. Alhamdulillah. Barka. Inchallah. Wa aleykum salam wa rahmatullah.